ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to Medina Gounass Madina Ceerno Ali Thiam kono waktu yoni ha toon to Fouta FM kame haalirde Nanka FM mo galoya yonti kumpitale ɗemgal Pulaar ñalawma ko amde altine nogas e jeetati lewru bowte décembre hitandu ujunnaje ɗiɗi e nogas ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mouhamed Ould Seck El Ghazouani o ummima e Nouakchott wuuro lamorgo ngo omo tindi toon to Burkina Faso gam hawroyde e piilungal Rock Marché Crystal Kabaoré to leydi Sénégal Mayenkal e gonka o rafi Covid-19 coronavirus to leydi Mali Mayen Diadou e bandi men debbo Fatimata Ba leydi Nigéria ko famdi foof ko yimɓe sappo mbasi pittali mumen e jangu ɓen ɗon sebbitiɓe wiyeteɓe Boko Haram en to leydi Cameroun capanɗe tato e joyo neɗɗo wasɓe pittali mumen tawi koye accident lawol waɗi koye nder leydi Cameroun to leydi Burkina Faso ko hande Rock Marché Crystal Kabaoré firate lefol laamu caggal nde o subta yo ardo leydi ndi tawi koye manda makko ɗiɗaɓo to leydi Niger ko hanki wonno sumgoji hoore leydi yagal kam eɓen sardiyankoɓe hollirama tawi ko fedde CEDEAO holliri sumgoji ɗi ndewi lawol to leydi Centrafrique ko hanki wonno tawi ko sumgoji ɗi hoore leydi yagal hollirama wuuro lamorgo ngo sumgo ngo yaari no foti yarude ni kono yoga e nokkuji e ñalam hanki o dañani suɓoyade saabu hulde janguji ɓen yimɓe sebɓe tawi ko hawnitiɓe tawateɓe nder Afrique hakkudejo bisimilla moon e kettogol sondirtani joni joni piren pacciren ko adi kala e dow inde tawi ko groupe commune Wompu e gardugol Ousmane Ba ko noon kay e Diallo Harouna Siré kam e on ɗon sarɗiyanke Amadou Yaro Bari eɗen nelda duwaw faade e dendagal tawi ko Gojowel naaɓe caggal nde on ɗon tawi ko joom wuuro Gojowel biyetenoɗo Yero Diaw yalti aduna subaka hande o toon to Gojowel e dow inde tawi ko jayde weltare ɓiɓe fulɓe andu dinema e gardugol Sara Ablaye Sarr ko noon catal heblo sukaɓe Afrique e gardugol Ceerno Abou Diallo eɗen nelda duwaw faade e dendagal Gojowel naaɓe kanko on ɗon duttiɗo yo Allah yurmomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Mamadou Hammadi Soto Libreville Gabo ko baɗuma duttiɗo Ousmane Ly to Belgique ko miñuma duttiɗo Kumba Ly to Dakar ko mawnuma duttiɗo Gedda Hammadi Ly to Dakar ko dinɗuma duttiɗo Samba Hammadi Sow to France ko baɗuma duttiɗo Nenne Sow to Dakar ko miñuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala jalluɓe naaɓe jamungela ha fenma hawre dunde yeri maleji kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugola aduna biyeteɗo Hammadi Habili yalti aduna jamma aljuma o to Dakar wirete ko ñande alen nogas e jeeɗiɗi lewru décembre no gonɗen ɗu toon to jalluɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol Ceerno Habous Diallo ɗe nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotama yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala yettindo hen battake o ko baɗi ko biyeteɗo Mamadou Hammadi Sow taweteɗo to leydi Gabo bela yoro mi dañi bela mi hillana bela yoro mi joftay bela hayo bela yoro mi dañi bela docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djiby Sow ene tawi région mo Tambacounda saari ha to cuuɗi meɗen a Kidira juma mawɗo mo Kidira woɗɗani galle maire wuuro ngo docteur Djiby Sow ene tawe ɗon pharmacie docteur Djiby Sow ene tawe to Wourossogui sa wi Matam aɗa fayi Wourossogui ari ha battima garage mo Wourossogui ma tawɗon biteɗo
makkiban kon woni joɗaniɗo ɗon docteur Djiby Sow so tawi ari ha to Dakar lamorgo leydi Sénégal legal ne wiye Kermassar sa ƴetti Bissat Faybouna a wi ɗum are Tampa ma tawɗon Baba Dia kon halfina pharmacie docteur Djiby Sow siftin ɗon docteur Djiby Sow ko safriyanke ngana ñabbuji cuuɗiɗe ɓalli ko wayno kiste fibrom hernie rewam kono ne kadi moɗɗo poɗɗe dorog hana teƴƴiƴam mum kala docteur Djiby Sow en sammita gonduɗo e ɓuuɓri donkuɗo ɓesnude gorko jippiɗo leeso kala hen ko miijiɗa sa battima docteur Djiby Sow ma heɓen ko laaɓi ko wayno neɗɗo ɓuutowo hoore musore koyɗe musoje kala docteur Djiby Sow ene safra sa yiiɗi hebden ko laaɓi mbatta ko 77 924 16 81 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa numéro makko WhatsApp mo leydi Mali 70 walla mbaɗa 00 223 70 85 72 47 walla mbaɗa 00 221 77 341 96 51 mbadden danɗo faade mo Allah rokki sellinde o saaha mo gonɗen o ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴeewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyanke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge nden ka e kisal omo jogui siroji wonande ɗo yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi a yi hat leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden danɗo faade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie caggal calminali ko jettor e ñagana ɗon Allah jaam e cellal e kisal min jetti moon tumade cuɓi ɗon a yaw moon Weltare TV gam kompital kabaruji e ɗemgal pulare nder leydi Mauritanie ko fati yaafi Covid-19 ma coronavirus mbiyen tawi ko jagorgal kalbinaɗo ko fati e cellal gendi ndi aleɗanke o kikiɗo muɗum ko fati e gonka rafi Covid-19 holliri e yimɓe tato e nder ɓe cellano ɓe mbasi pittali mumen 120 e jeegom hesɓe ko kamen jita ino gondi e rafi
coronavirus temedde ɗiɗi capanɗe tato e ɗiɗo e nder ɓe cellano ɓe kamin kefti cellal mumen holliride oɗo saha joni ɓen tawi koɓe peñƴi e oɗo rafi coronavirus ɓuuri wonde e nder ɓalle mumen maɓe gon ujunnaje 3 tawi noon hen capanɗe jeegom e tato ko ɓen ɓuuri oɗo saha joni tampude e on rafi covid-19 horejo leydi Mauritanie Mohamedou Wuld Seck El Ghazouani o ummima e Nouakchott wuro lamorgo ngo ɗum ɗon ko ñande aletare hanki nde omo tindi toon to Wagadugu lamorgol guendiri Burkina Faso tawi de o yehi toon ko gunɗon jillu cehilagal hawroyde e piilungal tawi ko lawol ɗiɗoɓol on ɗon hoorejo mo leydi Burkina Faso Roch Marc Christal Kabaore tawi ko cubtaɗo yo ardo leydi Burkina Faso e mandat ɗiɗaɓo kanko on ɗon Mohamedou Wuld Seck El Ghazouani dusimoto bo wallade diwoje ngal tumsi mo Nouakchott ko on ɗon gardiɗo jagorɗe ɗe leydi Mauritanie Mohamedou Wuld Bilal Messoud omo yaadi e yogaɓe e liggotoɓe laamu ko noon kanko hoorejo mo leydi Mauritanie omo yaadi e diɗɗal tawi ko ɓen ɗon gollotoɓe e nder gouvernement mo leydi Mauritanie in hen Ismaïla Wuld Cheikh Ahmed tawi ko on woni jagorɗo kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydiji Mauritanie e jokkodiral leydi Mauritanie e leyɗe golɗe Mohamed Ahmed Wuld Mohamed Lamine ko on ɗon woni tawi ko kolaɗo on woni directeur cabinet mo hoorejo leydi Mauritanie ko noonne kadi Haya Wuld Kebde tawi ko on woni kalfinaɗo nele to galle lamorgo to e Oumar Gueye kalfinaɗo nele to galle lamorgo guindi Mauritanie Hassan Wuld Ahmed kañum woni directeur général tawi ko protocole mo to galle lamorgo ngo ha joni e nder leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo ko fati e julago kam e bangugol ñande aljuma 25 décembre holliri ɓe jaggi fodde tonnuji 4 tawi ko produit ɗen ɗon gueɗe ñamateɗe ɗe happu mumen gasi to on ɗon nden ɗon jeere wiyetende Charles e risque ɗum ɗon noon koye nder ha joni capital wuro lamorgo ngo Nouakchott o holliri ɓe uddi oɗo saha joni fodde 11 tawi ko nokku ɗinɗo nokkuji jeeyiɗe e nder capital o to wiyete cité palace e to wiyete Tavrak Zeyna ɗum ɗon foof de koye nder Nouakchott wuro lamorgo ngo tawi woni sababu mum de ko ɓen ɗon yeeyoɓe e oɗo saha joni e jagguiredeɓe gueɗe ɗen ɗon tawi de ko ñamele cuytuɗe jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydiji Mauritanie e jacingol Mohamed Salem Wulmer Souga ñande alhamisa nde kankone e nder Nouakchott o ardima tawi de ko jonde ko wiyete vision conférence e nder nden ɗon jokkodiral noon tawi koko fati e ɗum ɗon ko wiyete haare darde beele haɓade ko wiyete immigration clandestine ɗum ɗon noon leyɗe tati mbawi tawtorede leyɗe 4 mbawi tawtorede o nden ɗon ha joni yewtere ina hen leydi Gambie Mali leydi Mauritanie e leydi Sénégal oɗo saha joni woni yidde mabɓe ko darade no fewi beele tan wawde haɓade ɗum ɗon ko wiyete immigration clandestine eɓe kolliri e nder nde hitande ko faadi de eɗen ɗon ɗalle tawi ko suuɗo suuɗondu woni ɗalle ɗe ndewani lawol ina ƴilliti no fewi e nder ha joni ɗeɗo leyɗe hirnangue Afrique o tawi ko yimɓe ummotoɓe leydi Sénégal leydi Mali leydi Gambie leydi Mauritanie e leydi Mali hani e ko nande ɗeɗo leyɗe tawa ndewata koye maaje kadɗe ɗe gam yaade toon to dunde Europe ɓe kolliri tan e nder ha joni ko yalti ko e nder hitande ndeɗo ujunnaje 2020 ko ina foto wonde 510 tawi ko aade majjuɓe hani e yooliɓe tawi ko yinnoɓe yaade toon to wiyete Ilmo Canari tawi ko e nder leydi Espagne holliride oɗo saha joni tan ko alay saago laamuji ɗi daro darde tinde ballodira e ɗen leyɗe Europe beele tan wawde haɓade ɗin ɗon ngal ɗo gueɗal tawi ko ɗanngal ngal rewani lawol joɓotongal pittali e kala saaha e nder maaje kadɗe ɗe leydi Mauritanie ɗo koto guidimaga lamorgo ngo seeli baabi yuɓɓina toon ko ñalawma ko fati campagne gonɗon campagne hirjinode koko fati e on ɗon rafi biyeteɗo covid-19 ma mbiyen coronavirus taw ardi ɗum ko biyeteɗo Issa Wompu Coulibaly e wondude walimo diwan gorgol biyeteɗo Teyeb Wuld Mohamed Mahmoudou koye nder hen ɓe mbawi yillade e nder ha joni lamorgo ngo o woni seeli baabi ko noon kay maɓe mbaw wadde
tawi ko ɗin ɗon hirjinnoji e nder 17 commune tawateɗi e toon to diwan mo Guidimaga e ballodiral tawi ko croisant rouge Mauritanie ko noonne kay kanko on ɗon waali o wawi yettude no feewi wonande on ɓen ɗon nden ɗon fedde wiyetede UNICEF e nder ha joni darde muɗum mantinide e hare rafi covid-19 ko noonne kadi kanko waali o Taleb Wuldu Mohammed Mahmoudou o wawi yettude tawi ko ɓen ɗon joɗaniɓe laamu ngu toon to diwan Guidimaga o holliri tan eɓe daari darde tinde beele wawde haɓade ngo rafi biyetengu covid-19 holliri ngal gartal ɗimmalde ina fuɗɗi faynude no feewi wonande ɓesguji diwan o. sen gummima leydi Mauritanie paaden koto leydi Sénégal agent goto ko kam jagga tawi o gollotono koye municipal toon to wuuro wiyetengo Selwi ko neɗɗo ɓadinoɗo maire mo wuuro Selwi biyeteɗo Mansour Faye o jagga koto wuuro wiyetengo Touba e tuma nde o yano tawi ko duwaw kanko noon o jaggira koko huɗoɗano wiyete ko Savre Ndiene ko police guenni ndi tawi ko toppiti bon fannu ko kam mbaye taw fawde e makko junggo tawi de koye gar routier mo wuuro wiyetengo Touba joni o neldama toon to parquet tawateɗo to wuuro wiyetengo Diourbel ha joni nder guendi Sénégal caggal nde ɓundu ga sumi ɗum ɗon koto wiyete jagaga ɓiɗɗo leydi Canada najo goto onne wawino dañde hen cumanɗe musɗe caggal mum noon o nawanoma toon to hôpital principal mo Dakar wuuro lamorgo guendi Sénégal hollitama noon caggal ɗen ɗon cumanɗe kanko ɓiɗɗo Canada najo o wasi fittanu makko toon to suudu safirdu ndu principal mo Dakar koye hen noon tawi o resno ko ɓiɗɗo guendi Sénégal najo omo woppi ɓiɓɓe joyo ha joni e nder leydi Sénégal préfet mo wuuro wiyetengo Ziguinchor guila ñande 23 ndu lewru o wawino yaltinde communiqué e o kayit mo siifi omo haɗa kala ko wiyete dente e nder o fête biteɗo fête nouyel kono tan de hollirama ma mbiya de ɓesguji toon to Ziguinchor nanani ka haala ka préfet o haali saabu hollirama dente de mbaɗi e nder o fête nouyel guila noon to banggue tereji football ha e nokkuji to waɗate pijirloji e kirɗeli pini hani to banggue restaurant ji nokkuji baruji jarateɗi kala yimɓe mbawi rentude hen hay sino de tawi polisaɓe ɓe darima hen darde tinde beele wawde hadde ɗen ɗon dente gam sarde ɓen ɗon yimɓe waɗoɓe ɗen ɗon dente joni o hulhuli mawɗi ɗi ko caggal o fête nouyel ɗum ɗon ko wiyete covid-19 dafu mum de ina wawi ɓe idade no fewi toon to diwan biyeteɗo Ziguinchor ko fati e 3e mandat horejo leydi Sénégal Macky Sall ko ɗum woni ko yardete café e nder Boli Dakar lamorgo ngo o biteɗo maître Moussa Diop sakde o bisma e émission biteɗo grand jury tawi ko baɗo toon to RFM ñande aletare nde kanko on ɗon gardinoɗo ngal catal biyetegal Dakar Demdik gila o itta e ngu gardigu e mono wukkita konnguɗi tosɗi faade e horejo leydi Sénégal woni Macky Sall holliri so tawi de horejo mo leydi Sénégal wi ina watta ɗum ɗon ko wiyete 3e mandat yaɓɓi kuule leydi Sénégal saabu ɗum wawata daganademo article mo 27 ina haaɗi 3e mandat horejo leydi Sénégal woni koye mandat mum ɗiɗaɓo te kay ko o woni nokkirde makko no longere makko ummorde e nder gardigu leydi Sénégal o holliri maɓe dar no doole maɓe ponno beele kay wawde hadde kala ko ina wiye 3e mandat horejo leydi Sénégal woni Macky Sall goɗɗo tawtuɗomo e ka haala ko on ɗon biyeteɗo Mimi Touré de ko kamardino ngal catal conseil économique social kam environnemental kankone de guila o itta e ngu gardigu taw lomtima ko Idriss Seck kankone teker fitina koko luuɓi hakkude makko e horejo leydi Sénégal woni Macky Sall holliri de Macky Sall wawa amnanade ɗum 3e mandat e nder guendi Sénégal maɓe daro no doole maɓe ponno gam hadde on ɗon 3e mandat mo horejo leydi Sénégal woni Macky Sall horejo Macky Sall kankone o waɗino tawi ko vidéo omo woni oto tawi ko kanko doknata ɗum omo wonde ɓi ko ɗum ɗon koye nder Boli Dakar wuuro lamorgo ngo o vidéo noon yimɓe nde o satu nde o waɗi ɗum e nder page makko Facebook tawi ni o wondani e ɓen yimɓe joguiɓe to banggue nden ka makko hewɓe de mbawino yonnude ngal gollal horejo leydi Sénégal woni Macky Sall e nder hojomaji 12 tan ko fodde ujunere e 500 e yimɓe jeeɗiɗo mbaɗi eme woni kolliri ina jiiɗi o vidéo ko ina fota wonde ujunnaje 3 e 500 e capanɗe jeegomo e ɗiɗo ko kamen mbaɗi hen commentaire woni
ko kamen mbaɗi hen jowande mum e nder 12 hojom ko noonne kay fodde 1290 e jeegomo ko kamen mbaɗi partagé wonande o vidéo e nder minitaji 12 woni ɓennini ɗum e nokkuje goɗɗi 30 ko ina foto wonde 32 ujunere ji woni tan jeeɓi o vidéo e nder ɗi minitaji 12 ɗum ɗon noon hewani walla ni weeɓani to banggue vidéo mbaɗaɗo e nder to banggue hello Facebook ha joni e nder leydi Sénégal tawide ko guila ñande 16 ndu lewru décembre ndu gonɗen toon to wiyete Djida Thiaroye Kaw ɗon de tawi ko yimɓe leegal ngal mbawino yiide tawi ko ɓandu ɗum ɗon ko tiguyel tokosel ngel wurani woni bébéyel tokosel guila nden ɓe jiituno ngel noon on ɗon police toppitiɗo on fannu wawino uddidde hen losko joni noon hollirama ɓe pawi juuɗe mabɓe o debbo jibinnoɗo ngel cukalel hani e on ɗon yummiraɗo ɓe kolliride e o saaha joni ɓen ɗon ɓe neldama toon to parquet général woni sababu mum noon ko bonnudemo tawi ko reedu woni noon bonnudemo reedu tawi omo rendi nden ɗon feere e jinnaɗo makko debbo o saabu tan e nder ɗin ɗon médicament ji woni nden ɗon leɗɗe ɗe o hutorto ko ɗen goni sababu haw jibini ngel ɗon ɓinguel e tuma lebbi tawi yontani jibinede kadi ngel wasi hen fittanu maggel ɓe dutti kadi ɓe beddinguel e jinde o saaha joni eɓe paadi ha joni wonande ñawore mabɓe ko fati rafi covid-19 e nder gendi Sénégal hono no holliri jagorɗo joguiɗo cellal gendi ndi e nder ndeɗo ñalawma altina hande o yimɓe ɗiɗo e nder ɓe cellano ko kamen mbasi pittali mumen 119 yitaɓe hesɓe wonduɓe rafi covid-19 3 e joyo ɓen ɗon ko tampuɓe ko ma ballite to banggue fofandu o rafi covid-19 e nder leydi Sénégal tawi koye ñalde altinare hande nde ina qime to banggue to kiki ha 9 piccal 97 e nder kala temedere nde ƴettuɗa tawi noon e nder ɓe yitaɓe gonduɓe ndafu covid-19 e nder nde ñalde altinare hande nde hen 74 ɗuɓen ɗon keeɓi o rafi koto banggue ɗum ɗon ko wiyete rendo woni kay hay goto anda dabɗo ɗumen yimɓe 90 e jeegomo kepti cellal mumen e nder ɓen ɗon ɓe cellano o saaha joni 1300 e yimɓe jeegomo ina keddi e cuuɗi safara ɗi leydi sen gumima leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mali jaɓɓotoɗen ko banimen debbo Fatimata Ba. armée leydi Mali ɓe kolliri ɓe jooɓima pittali yimɓe 10 tawi ko jihadiste en ɓe ganduɗa eɓe jooɓi pittali men toon to frontiére hakkude Mali e Burkina Faso. ñande alkamisa 23 lewru décembre nduɗo no gonɗen to banque des commerçants industriel mo Mali no wayno de woni BCI no wayno ko musidɗo mo ganduɗa no notitiro inde Ibrahima Kone no wayno ko kanko fawa to jungo caggal nde o ari on ɗon banque tirade kalisa tawi o joguino ko seg mo ganduɗa rewani lawol. ñande 26 lewru décembre Matar Wane hoorejo jaborɗe laamu sabbordu no leydi Mali o waɗi jillu to banggue gara tawi omo yaade hono jaborɗe 4 hono noon terɗe goɗɗe banggue laamu tawi saabi jillu makko toon ko banggue garana ɓe ganduɗa kala saaha no mbaɗa seppoji no goyto no wayno tan laamu leydi Mali nde ƴettata jogode en e kisal kamɓe banggue garanaɓe. syndicat des travailleurs de enseignement supérieur mbo leydi Mali no wayno de ɓe joƴƴini kayital préavis de grève tawi ko ñande 21 lewru décembre nduɗo no gonɗen toon to jaborgal joguigal ko fati e golle hono noon kadi fonction publique mbo leydi Mali tawi ɓe goyto hen wayno de caɗele ɗe ganduɗa no wayno tan e banggue golle mabɓe tawi ko nanodiral ngal ɓe nandirno e laamu leydi Mali ñande 16 lewru mai hitande 2017 ko fati e jaago mabɓe retraite hono noon kadi no wayno e goƴaji mabɓe goɗɗi no wayno tan on ɗon seppo walla gonɗon ko ganduɗa ko kañum woni no wayno grève mo ganduɗa no fuɗɗo 4 lewru janvier hono noon ha 9 lewru janvier wonno ko Fatimata Ba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema.
Fatimata Ba ɓinguel leñol sen gummima to leydi Mali leydi Niger ko hanki wonno tawi ko sumgoji hoore leydi yagal kam e ɗin ɗon sumgoji législatif woni sumgoji to banggue sarɗiyankoɓe wiide nden ɗon fedde wiyetede CENI woni fedde halfinade ko fati e lawɗingol voteji ɗi ɗin ɗon sumgoji ɗi jaari no poti yarude ni hay sino tawi bureau ji ɗi udditani e waktu goto saabu won hen udditoyi ko hedde waktuji jeetati ko nonne kayne won hen udditoyi ko hedde waktuji hedde 7 heures goɗɗi ɗi gudditi ko 6 heures ko nonne kayne ha 8 heures woodi uddiɗi ko nonne kay to banggue uddugol ngol won udduɗi 19 heures 13 won udduɗi 19 heures 30 ko nonne kay to banggue on ɗon fannu ɓe holliri tan e nder leydi ndi bureau ji vote ɗi e udditani e tuma goto kono kam ɗin ɗon sumgo ngo yaari no foti yarude ni kadine to banggue kulhuli joganoɗi wonande ɓen yimɓe wat boniyankoɓe kala saaha tawi ko winoɓe ma mbaɗa janguji mumen e saaha nde leydi ndi fayi e sumgoji hoore leydi yagal saabu balɗe ɓeddude ɗe nde heddi balɗe seeɗa e ɗi sumgoji hoore leydi yagal tawi ko ɓen wat boniɓe mbaɗi toon janguji musɗi kono tan e ñalawma hanki o hollirama ɗin voteji jaari no poti yarude ni so tawi noon ko ndin ɗon jaltude bila provisoire woni jaltude lawɗi nandi ɗum ɗon yaltata ko ɗo e balɗe 5 so tawi noon ko ɗin ɗon sumgoji wonande sarɗiyankoɓe ɓe ko ɗo kay e balɗe 27 ko nden tigui waɗata tawi ko ndin ɗon jaltude heɓɓe sumgo heɓɓe wonande joɗoyade toon to jakka guendi jomo leydi Niger leydi Nigéria ko jangu wat boniɓe waɗi tawi ko ñande alende nde ɗum ɗo de woni sababu yimɓe sappo ko kamen tigui mbasi hen pittali mumen tawi noon ko ɗeɗo guure ko wayno ngoɗo wuuro wiyetego Safa kam e wuuro wiyetego Ajar e wuuro wiyetego Tajane kam e to wiyete Aled ɗum ɗon noon e wiide tawi ko yimɓe laamu ngu ko ngol woni lawol cakkitingol ko Boko Haram en ina mbaɗa janguji mumen toon to wiyete diwan biteɗo Borono yimɓe hoɗɓe e on ɗon diwan noon ɓe ñaguima joni o yo laamu ngu walluɓe ko ɓuuri yawde yaccade saabu kay wawa jogade kisal mabɓe so wona ɗum de ɓeɗo wal boniyankoɓe Boko Haram en ceerata e wadde mabɓe janguji to leydi Cameroun ko accident lawol waɗi tawi ko oto jolnannoɗo fodde yimɓe 170 neɗɗo ko kam waɗi accident o ferodiri koye camion goto to wiyete Bafou Sam woɗɗani Yaoundé wuuro lamorgo ngo yimɓe 3 e joyo ko kamen mbasi pittali mumen e nder ngu jangu wongu toon to leydi Burkina Faso Roch Marc Christal Kaboré ko kanko woni hoorejo leydi ndi tawi kay o subta koye sumgoji hoore leydi yagal ɓennuɗi ɗi ko ngolɗo kadi woni manda makko ɗiɗaɓo kanko on ɗon Roch Marc Christal Kaboré ko hande noon o wondata e yeeso ɓesguji leydi Burkina Faso e tawtorede noon lamɓe Afrique hewɓe ko hande wonata piilungal makko tawi ko manda makko ɗiɗaɓo e nder leydi Burkina Faso to Centrafrique ko hanki tigui wonno tawi ko sumgoji hoore leydi yagal hollirama lamorgo ngo bangui yimɓeɓe jalti gam suɓade no hannirta ni kono noon so tawi ko guure tawateɗe to nder leydi to yogaɓe kay dañani yaltude saabu hulde bone ɓe yimɓe woni hawnitiɓe rébellion gonɗo toon e nder leydi ndi ina jokki wadde ha joni janguji mumen e ɓen koniyankoɓe casque bulo en woni tan tawi ko ɓen koninkoɓe leyɗele yaaɓe toon gam artirde jaam toon to Afrique hakkudejo gasi ha laaɓi ceer ko tonguno ɗen kumpital ɗemgal Pulaar kikiɗa hande o ɗo e yesso haalirde nde ko musidɗo mon Amadou Dia to banggue leydi Mali ko banimen debbo Fatimata Ba ɓinguel leñol karallagal ko karalla men bawɗo golle Saydou Abou Ba min dokkatonadi ko ñalawma janggo sawri e welede gueno yo jaam Allah hirane on jarama e kettogol.